Jamhire mon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare hande ko ñalawma dimanche hawri ko sappo lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ne habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar. ɗum noon habaruji men guiɗorɗen ko d' abord ko ñaganade onon heɗotoɓe radio Diol Sare foof e onon kadi liggotoɓe radio Diol Sare foof oɗo korka dariɗo yo daroɗen en jaam yo Allah jaɓanen korka men. ɗum noon ko ɓuuri hewde aduna ko janggo altine woni premier jour ɗum noon ɗo e États-Unis ko janggo altine woni ñalawma gaddano korka. habaruji men to États-Unis puɗɗoɗen d' abord ko e nder habaruji jaltuɗi wonande kanko président Joe Biden e nder entretien mo wadduno e NBC enen o haali noon haala kono kanko Benjamin Netanyahu wi wonde ko gueɗe ɗe waɗata oɗo saha joni toon to ko fati e Israël o wi wona hunde kadi nde Israël o dandore ɗum noon o no wiiri ni o wi ko sibabude no ɓe continue ha hande ɓe jannira toon to Gaza ni walla to Palestine ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa nafata Israël ay kadi wona hunde nde kamɓe États-Unis belti hen hono kanko Benjamin Netanyahu noon e nder ngol konngol ngol jabti o wi wonde so tawi président Joe Biden wi wonde ko gueɗe ɗe waɗata ɗe non seulement moƴƴani Israël kadi ko contre politique mo Israël mo yiɗi walla leydi Israël mo jiiɗi ɗum noon ko hunde nde wona gonga. donc ɗum firti wonde ko ene uuri kadi nan ɓeydo mawnude hakkude maɓɓe kamɓe États-Unis e Israël siftinde on toon ko kanko président Joe Biden oɗo réaction fof waɗi ko caggal nde woteji primaire surtout bannoɗi toon to Michigan e bannoɗi kadi toon to Minnesota yiyama hen wonde ko surtout yimɓe jeeyaɓe communauté ji julɓe walla jeeyaɓe communauté ji jeeyaɓe toon ko wayno ummiɓe toon to origine men taw ko Palestine ene wayno ne gooti pour wonde contre mabɓe kanko président Joe Biden e laamu makko sibabude soutien mo waɗani toon to Israël ko ɗum waɗi kanko président Joe Biden e nder discours mo wanno to huccite ko wiyata discours à la nation o haalino hen e ɗum kadi haadema ko haalde hono kanko vice président Kamala Harris o haalino wi wonde ko alay saago ko wiyete cessez-le-feu waɗa toon to Israël toon to guerre gonɗo toon hakkude Israël e Hamas o wi ɗum noon sibabude ko gonga Israël ne jogui droit défendude hoore mum ɗum noon ko kanko président Joe Biden e kanko vice président fof ko ɗum ɓe kalata o wi kono noon bonandeji ɗi joni no mbayi hewde ni ɗum ɗon hanki fonde haalede ɗum noon kadi ko ɗum woni luurodiral nane continue wonde hakkude mabɓe kanko laamu makko kanko président Joe Biden e kanko kadi Benjamin Netanyahu toon to Israël ko wawi wonde foof yiyanoma semaine ɓenni ɗo surtout haade makko kanko wadde discours hono goto e yimɓe jeeyaɓe toon to Israël surtout yenno gonɗo parti lundu kadi kañum hoore mum gonɗo coalition oɗo saha joni wallude kanko Benjamin Netanyahu e haare woni toon nde o arino toon to Washington ɗum noon ko caggal kadi nde kamɓe gouvernement président Joe Biden eɓe kolliti wonde ɓe jiiɗi ko wiyete cessez-le-feu haala ɓe kaldanno en taw ko haala ka fuɗɗino ko toon to France kadi ene yaha toon ha toon to Dubai beele ka ɗon haala no continue. kanko premier ministre Benjamin Netanyahu e nder konngol ngol haali o wi wonde ko ene wayno ko projet moɓe joguino en pour anni mabɓe yande toon to Rafa o ɗum ko hunde continuore ɗum noon hunde ko wona hunde nde ganduɗa en kamɓe américain ji eɓe jiiɗi ɗum ɗon e nder konnguɗi makko kanko président Joe Biden ha hande entretien mo waddi NBC o wi wonde ko o ɗaminaki o sikkani so tawi Israël ene jogori yande toon to Rafa ɗum noon ko nokku mo ganduɗa en hiisa joni kene wonno million ngaji ɗiɗi e feccere nan toon wuuri hande tungadi kadi e habaruji gomriɗi toon to CNN kanko Benjamin Netanyahu konnguɗi makko surtout kadi mbi wonde ko ene wayno e nder haalluji kalatonoɗi walla ko mbiyata nandiral ɗaminnogal en ara hakkude mabɓe surtout yene caggal nde ɓe kawri toon to Caire ɗum noon koto Égypte wiyama kadi ni hono kamɓe délégation mabɓe kamɓe Israël yahani toon sibabude wonde ɓe paami wonde ko Hamas jaɓani oppude yimɓe walla jaɓani jabde condition ngaji pawaɗi e nder ko wiya ko ɗum noon surtout ko haalandeɓe yimɓe mabɓe est ce que ne poti oppede haalaɓe eyyi kono wayno Hamas kañum hoore mum won gueɗe ɗe namdino hen surtout wonde ko Israël yo yaltu complètement e nokkuji ɗi woni oɗo saha joni ɗi e surtout ruttito e nokkuji ɗi wonno e nder kitale ɓennuɗe ɗum fof ko hunde nde ganduɗa ɓe jaɓan ko ɗum waɗi donc nanodiral waɗani kadi e nder konnguɗi mabɓe kamɓe ardiɓe toon laamu Israël ɓe mbino wonde ko so tawi Hamas jaaɓi ɗiɗon condition ngaji ene wayno ɓe continta guerre o e nder lewru korka ndu kono wawi fonno fof ko janggo korka darto tugnade hande habaruji gummiɗi toon taw ko Al Jazeera holli ɗum hono wuuro wiyetego Rafa
nokku mo Israel jogori wiide ne waɗa toon invasion ene wayno kadi bomboji mbaɗi toon ɗum noon kadi mbaɗi koye nokkuji ganduɗa en ɗamina ko nokkuji mbiyanno ko nokkuji kisɗi. Habaruji men international puɗɗorɗen ko toon to Haiti e tunnadi kadi ko yalti toon ko taw ko radio France international haali ɗum hono kamɓe bandiji gonɗi toon walla mbiyata ganguji gonɗi toon ɗi ene wayno ko kamɓe hannde jogui no contrôle wuro ngo leydi Haiti foof ɗum noon siftini ɗon toon ko premier ministre gonnoɗo toon hono Ariel Henry kañum ho ɗum ronki nattude leydi e kadi kamɓe fof ko ɓe gullata ko ɓe jiiɗi ko wonde ko kanko Ariel o démission kadi o nodde ko wiyete élection ngaji ƴefti joni joni tunnade noon ko haala hono kamɓe américain ji ɓe mbi ambassade maɓe ɗin continue udditi demi muɗum kono noon ɓe ɓeydino neldude toon militaire uji pour ndena ambassade o kamɓe koye maɓɓe noon ɓe gustini personnel gonɗo toon to ambassade taw ko liggotoɓe diplomate uji ko haala hannde kadi hono Allemagne e Grande Bretagne kañumen koye men jaltiniyama kala ko wiyete corps mum diplomatique ɗo hannde ne wayno ko leydi Haiti woni ko mbiyata état de siège ene ɗamino noon hono kamɓe États-Unis maɓe continue wawde haldude e Kenya aɗa ko Kenya jamno wi wonde kene neldo toon policier ji kene won ujunere wallude leydi daji kono noon ne wayno ko kamɓe wonɓe toon ganguji oɗo sa joni ɓe mbi ko leyɗele occidentaux ji ɗi surtout ko wayno États-Unis ko wayno France ko wayno Grande Bretagne ko ɗeɗo leyɗele ngani woni gaddude probléme uji toon to Haiti ɓe ɗeɗo leyɗele kadi ko kañumen sipportuno hono kanko Ariel Henry siftinde on en Ariel Henry ko woni e laamu ko caggal nde président Haiti warano donc kanko laaminoɗo toon biyeteɗo Jovenel Moïse ene wayno warano ko gila hitande ujunaji 2021 tawno ko jeeɗiɗi lewru juillet donc guila nden kanko oɗo Ariel Henry ko kanko woni premier ministre e kadi ɗum noon ene wayno ko oɗo sa joni en Haiti woni koye caɗele mawɗe toon to Sénégal e tunnadi kadi habaruji gumri toon hono surtout yenne Sénéweɓe e radio France international e BBC ɓe confirmi wonde ko kamɓe candidat ji keddinoɗi walla candidat ji ɗi cuɓanoji ɗi kene wona yimɓe nogas oɗo sa joni ɓe puɗɗima nadde leydi ndi pour wadde campagne uji maɓɓe yiyama hen noon hono kanko Ousmane Sonko gonno jeenoɗo walla gardinoɗo ancien parti biyeteɗo Pastef yimɓe gari toon to damma galle makko ene gulla kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa supporteur uji makko dole hen ene gulla ne mbiya wonde ko jiiɗi ko yimɓe muɗumen woppe ene ɗamina noon hono moɓe nomi oɗo sa joni yo won candidat pour ancien parti Pastef hono Bassirou Diomaye Faye kanko hoore makko ne ɗaminama o yaltini e oɗo amnesty gotaɗo toon to assemblée nationale donc ene wayno ko campagne uji puɗɗima toon en leydi ndi no worno e surtout ene wuuro Dakar sifti ɗon tan ko toon to Sénégal ene wayno wooteji puɗɗoto ko ñande 24 lewru mars e kadi enen ko den premier tour waɗata caggal muɗum hawnaki deuxiéme tour ma waɗoyi une semaine après habaruji men cakkitoɗen ko lewru korka ɗum noon ko no mbinoɗen ni e nde puɗɗoɗen nde ene wayno ko ɗo e États-Unis e tunnadi kadi e juma Westchester ene wayno ko janggo woni ñalawma gadano wonande lewru korka ɗum noon en duwima kadi en mbi lewru ndu yo darono en jaam kadi yo Allah jaɓanen korka men ɗum noon e wayno naafilaji puɗɗama hannde oɗo jamma dimanche woni jamma gadano korka toon to Mauritanie e tunnadi kadi communiqué jaltu toon hono ɓe mbi lewru yiyama toon to Mauritanie e ɗum noon yiya ko ñande dimanche hande so nokku gonɗo banggue unnage leydi ndi to mbiyata Adlan diwan Nouadhibou e Trarza lewru yiyama toon ɗum woni donc ene wayno ko kamɓe Mauritanie ɓe juulata ko walla ɓe puddoto korka ko janggo ñalawma woni altine nde woni ñalawma ɓe gadano ɗum noon e wonande wonɓe diwan Westchester ko ni waktuji korka mbayi donc janggo subaka altine ene wayno ko wonande hejjoroɓe paamon wonde ko 6h42 woni nden foti kajjade foti dartinede ene wayno salatu juulete ko 7h subaka ɗum noon jamma ene wayno wonande yiɗɓe arde diwan Westchester gueƴo fuddoto ko 9h15 wonande ñande mardi ko ɓaawo janggo ko 6h40 kejjade foti dartade 6h40 du matin donc salatu juulete ko 7h ɗum noon kadi ene wayno gueƴo juulete ko 9h15 ma en gartu kadi e desuji goɗɗi so tawi won habaruji gonɗen bandiraɓe sehlaɓe e heɗotoɓe radio Diol Sar ko ɗi habaruji min jogo noon hannde e ɗemgal Pulaar siftinɗon tan hannde ko ñalawma dimanche hawri ko sappo lewru mars hitande ujunnaji 2024 en mbaali jaam on jarama ɗum noon Ramadan Moubarak